Non haray no anndirɗon non Afrique ko laheeri innete ka senngo ka Pular. Innugol Afrique ɗum haray koko fayda ko Pular, ɗum wonno ko français bonna ɗum, ma innugol ko yimɓe ɓaleeɓe ɓen, hay Amérique du Sud no waawi innde ko yimɓe ɓaleeɓe, ɓay Amérique du Sud si ittaama toon peeji seeɗa wano Argentine en, Bolivie en, Uruguay en, fayda ko ɓuri kon fof ko ɓaleeɓe, kono senngo ka meɗen Afrique ko laheeri innete ka senngo ka Pular. Musidɓe yiɗɓe, haray mi salmini on kala ka toroɗon ka laalagal aduna, mi lanndike si tawi haray jam e kisee no tooli ka wonɗon ɗon onon e ɓeynguureeji mon. Min ga haray ko jaw wona tana. Haray noon hannde ko addi mi ɗo wona waɗugol lannde, hannde ko jaabagol lannde ɗe mi sakkiti waɗde ɗo. Mi waɗi ɗo vidéo ji buy seeɗaaji, mi hawtindira e ɗen lannde ɗe mi sakkiti waɗde ɗo. Mi jaabo on, lan anndi buy e majje, ɓay e ngol ɗo na vidéo ji, na lannde sattuɗe mi waɗno haa ton. Mi waɗan réponse ɗin ɓay lan anndi hari jaabande ɗon ɓurkon, haray fow hino anndi. Kono mi watta ɗo tun honno vidéo goɗɗo goo fii honno ɓe marnooɓe jiɓi liɓi e mum ɓen, hara ɓe waaway kamɓe kadi faltaade ko honɗum wonnoo ɗen jaabande ɗen lannde ɗe mi sakkiti waɗde haray e balɗe feƴƴuɗe e maana e ka page meɗen ɗo. Haray ko mi yahunoo ka Donkin Treviso, mi wanno ɗo lannde seeɗaaje, ka mi lanndi diiwe ɗen. Diiwe ɗen hari e yewti déjà fii muɗum, woni wonandema honno iwti, honno Timbo, Timbi, haa eɗen anndi ko ɗe jeenay ɗum ɗon en yewti fii muɗum. Lan tamini tun haray fow faltike mon. Kala mo anndaa ko diiwe ɗen, ko ɗe jelu maa ko honɗe woni ɗen, vidéo no tawaa ka mi épingle mo ley ɗon ka waawto yaade yi'on ka mi waɗ ɗon ka mi haal ɗon diiwe ɗen ko honɗe woni ɗen e kadi ko honno kadi honno ɗe woniri. Ɗum ɗon si feƴƴi mi yahno mi lanndi sonnaaɓe men ɓen, min ne ɓe ko honno chaîne innete e Pular, ko honno boucle d'oreille innete e Pular. Donc hiɗon anndi woɓɓe inna wonɗo ni honno e honno ɗum am bracelet, woɓɓe inna jawe, woɓɓe inna mullo, ma amma ko wona ɗum boucle d'oreille, ɗum ɓe inna ɗum honno ɓoyle, ma amma wona ɗum kala Pular ngal, kala honno ɓe senngo bee e maana no yewtirta e pulaaku mum kun. On non honno si on hawtindiri non annda hoore ma ɓoyle e mullo e kotoni, ɗum fof si hawtindiraama ɗum ko e labingol, koko e labintinte tawa labingol sonnaaɓe ɓen tawa ɓe inna ɗum ka Pular meɗen cuɗaari. Ɗin piiji ɗon kon ko français ɓe ngonta kon bijou, ɗum si hawtindiraama haray ko cuɗaari innete ka senngo ka Pular. E si feƴƴi mi lanndino ɗon haray ko honno océan innete, ko honno fleuve innete, ko honno cascade innete. Océan noon, e haray mi ɓurtano kadi yewtude kadi e karamokooɓe am wonɓe lan faltude kadi e senngo Pular ngal, ɓay min annde wona min tun, min kadi woodi, no woodi ɗo ɓe mi ɓeydondirta e muɗum, fii yo mi ɓurtu anndude, a si tawi kumpi hun ɗo, est-ce que lan mari goonga e mum, ma mi falju ma ko non woniri, ma an hara ndema wona non woniri, fii wata mi jonnu on information ji ɗi annda hoore ma, hay min tigi gosa ko jiɓi liɓi ma hara, ɓay ɗon anndi Pular ji ɗin, no woodi annda ma Fulɓe Sénégal ɓe yewtira ni, Fulɓe Guinée ɓe yewtira ni, Fulɓe Mali ɓe yewtira ni, kono si ndaaraama haa no woodi ɗo no yewtirten hara fof faltondiray e muɗum. Haray no anndirɗon noon, océan no inne waafo. Ma sina ɗum woɓɓe inna maayo. Waafo ngon noon, si araama yewtaama, wan ɗon so on inni waafu ngun, ko ɓay haray ka fuɗɗi haa ka lanni goɗɗo annda. Hatta ɗo waawi kadi lantaade kadi jannayɓe ɓen kadi Pular e karamokooɓe on gasa ɓe wooday ko ɓe falti on e muɗum. Ma amma ko wona ɗum ɓe inna maayo, kono maayo hay mer on no inne maayo, hara na océan tun, parce que no anndi on no océan no ton, mer on no ton, ɗon anndi fleuve no ton. Donc français ɓen kamɓe kadi ka senngo haala ɓe senndindiri e muɗum. Haray no anndi on no wano fleuve, honɗum ɗon no inne, kono siko ka caangol, e on no yewtire wano Pular muɗum ɓe inna e caangol. Haray ka cascade ɗum, enen anndi ka Pular meɗen won tentino la Guinée, enen inna jurnde. No waawi noon wonde hatta Fulɓe Sénégal ma Fulɓe Cameroun kamɓe woni. Ɗo waawi min anndinde onon kadi ko honno ina toon cascade, parce que menen senngo amen ko jurnde men inata. Mi annda noon haray onon senngo moɗon ko honno yewtirton toon ɓurten ɓeydondirde ka senngo ka Pular. Haray si ɗum ɗon feƴƴi kadi ko mi yahuno ɗo e français nde, mi lanndino ɗon haray musidɓe meɗen ɓen e min ni ɓe si ɓe waawi en lintande e leɗɗe 10 ka Pular, ma sina ɗum noon no kulle 10, dammi 10. Ko ɗum ɗon mo bee façon dammi ɗin no anndiri noon. No waawi wonde hara wano enen Fulɓe Guinée no haynta noon, wano ni par exemple baali, hara ɓe Sénégal ɓe inna baalum, ma ɓe inna be'um, ma ɓe inna babum, enen inne mbabba. No, kono fayda Pularji ɗin fof, fayda ɗum ɗon ko gootum. On kadi nani ngol ɓurgol nangol ngol, no woodi wonɓe hara ɓe nani Pular ngal, kono hara ɓe njanɗaali ka sifa maana ɗin kulle ɗon ɓuri weewde, hara lintugol ɗum ɗon no sattani ɓe seeɗa. Donc ɗum ɗon hari ko fii tun on no fijira jalta feƴƴina ñalla. Mi lanndino toon kadi France kadi min ni ɓe ko honno ɓe innata l'est, l'ouest, nord et sud. Mi ɓooyi on sifanaade l'est ko funnaange e hirnaange, saahal e ɓaleeri. Funnaange, hirnaange, saahal e ɓaleeri. Funnaange, l'est, l'ouest, hirnaange, saahal e ɓaleeri. Donc ɓaleeri on woni ka senngo ka sud. Haray ko ɗum woni l'est, l'ouest, nord et sud. Hatta kadi si tawi onon ɗon anndiri kadi maana façon ji ko ɗo waawi sifaade ka nder commentaire ji, ɓurten ɓeydondirde ɓay ko min te kon Pular ngal ko fina faama faamina, ko yen ɓeydondir e mum, alaa annduɗo ɓuri fof. Kono ɓay Allah waɗi ɗenngal ngal, hannde kadi ngal winndeede, hannde kadi ngal janngeede, ko ye ndaaru fii ɗon no ɓurten ngal ñiiɓinirde ka jamaanu meɗen ɗon. Haray si feƴƴi ɗon, mi lanndino kadi musiɗɗo an on, min ni mo ko honno ɓe innata Afrik. Afrik noon haray no anndirɗon noon, Afrik ko laheeri innete ka senngo ka Pular. Innugol Afrik ɗum haray koko fayda ko Pular, ɗum wonno ko français bonna ɗum, ma innugol ko yimɓe ɓaleeɓe ɓen, hay Amérique du Sud no waawi innede ko yimɓe ɓaleeɓe, ɓay Amérique du Sud si ittaama toon peeji seeɗa, wano Argentine en, Bolivie en, Uruguay en, fayda ko ɓuri kon fof ko ɓaleeɓe, kono senngo ka meɗen Afrik ko laheeri innete ka senngo ka Pular. Haray hannde noon yewtere men nden ko ɗo woni lannude, haray mi arno, mi hiwri yo mi ɓeyditani on min kadi nder seeɗa ko ganndal an ngal ko Allah okkorimmi kon. Haray onon kadi lan jenti on ka senngo commentaire ton, ganndal ko Allah okkori on kon no waawi lan ɓeytande e muɗum, inchallah, ɓurten ɓeytirde ka senngo ka Pulaaku, ɓay ko fii meɗen en fow. Pular ngal ko fina faama faamina, haray en e saa'i kadi, si Allahu newni jaɓi, haray no mi windirta noon, haray ɗo waawi lan contactude ka WhatsApp, no numéro on yiyamo ley ɗon, ma amma ko wona ɗum, hiɗo waawi lan contactude kadi ka honno ka Messenger, e si ko fano faalaɓe wano wonirɓe Italie ɗo ko waɗante ɗi publicité, collaboration, sifa ɗin piiji, la waawi on waɗande, wona problème noon, min kadi ko faale an on, kono yimɓe men ɓen no naamu meɗen ngun, no pulaaku ngun, no fii fulɓe ɓen ɓurtora ɓantorde. Itti sikke noon ka leydi ka wonen ɗo woni leydi Italie, annda hoore ma, leƴƴi heewɗi no ɗo, kono enen kadi fulɓe ɓen haray ko en annde dal ma anndindiren hay so ko hakkunde meɗen. Donc ɓay no réseaux sociaux no woodi ɗum ɗon haray ko moyen goɗɗo goo, haray ko moyen goɗɗo goo e mum. Donc numéro on haray mo ɗo, no waawi lan contactude e no mi heɓiri feere, mi waɗa feere mi jaabo le plus possible si Allahu newni jaɓi. Haray en e saa'i kadi e ñalaaɗe e balɗe arayɗe kadi. Pular ngal ko fina faama faamina. Albarka mooɗon, musiɓɓe yiɗɓe, haray mi salmini on, mi lanndike so tawi jam e kisi ene woodi e hoore mooɗon.